Jam Geno Waali Fini wiyetee men. Ñande naasaande 22 duujal 2025. Ina hawri e 24 saftoraandu 1446 fergo. Ngondiigu. Haɗi ngondiigu welde ko ceeraagu. Saɗi fof rewtata heen ko mbayniigu. Alaa ko dañi e nguurndam mum oon mo dañaani hakkille ngondiigu. Faaɗeende e famɗeende ko mboros wuurdiiɓe. Sikkitaare e nannanti ko ñaw yaadiiɓe. Hakkille e muñal ko cuɗaari wondiiɓe. Alaa ko ɓuri yankinaare e nanondiral hoddiiɓe. Neɗɗo ko e yimɓe gila e feeñre haa e suuɗaare. Ko waɗi fof ma ɓennu. Ko woodi fof ma nattu. Ɗo sukki fof ma seru. Ɗo yewti fof ma yeew. Taga wuuri fof maayde e dow mum koko sellina. Kono meere yooli mo ilam ndungu yooli. Gondiiɗo aduna hannde hada janngo. Ñalngu alanaa gooto. So eɗen nguurda, nguurden e beldal. So eɗen ceerta, ceerten e teddungal. Mbele so en njiindirii janngo, njaɓɓondiren. Kuɗol Njaay Saydu Aamadu mo Jiinge Jeeri Tummbere e daande Kodda Joob mo Duggu Ba Saare Nayeere. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.